Assalamualaikum bandirabi hiti yang ko be yebi yang ko be ayaw pindi tv bismillah monirub indu jande le modon weltare tan min dañi kadi odo subaka alhamisa hande huccite modon salminde won tan e jarnude won wiide goto kala salminama inde kono kadi manama ya yettore seren be amen dum goni kala e do bay wonde fofe aduno kanyum ne min tawi dum ton min juri modum no lamdo jurorteni dum non tan ko wiide won hande rubindu jande li modon no subaka fof ko Aissata Ndiaye e banum gorko Abudu Musan Abudu bismillah ma bani ba Aissata Ndiaye bandiraado debbo teddudo a salminama weltanama conséquence non yalti e bandiraagal dewal ngal de wona wiino ma nyanden jidi jeego so tawi taw réclamation ngaji de ngar donc firti ko ari bandiraabe be yomi fam en tout cas wona min tan wana antan effectivement wadde min nene min nene mi jaba wala mi jaba min nene wana wana so tan mi yeda kara funji ko non wiyete dun non bandiraabe musibe teddubi yebi yankobe ayaw pindi tv wonbe der leedi senegal haa cagal leedi kala on calminaama no hanirteni hono min gaaduri e kala subaka yettude on e jaarnude on sababu bunde tegi doftade hormade on haalirde mon wala mbiyen ayaw habrirde modon pindi tv non tigi amadou hanki non ko anniversaire gardé do leydi o wonno ko wadde botande souhaiter un joyeux anniversaire e wiide yo Allah rokkumo balli juute battande moje yettina fandare makko kono kadi kala ko woni anniya makko e leydi ndi yo Allah hokkumo no yettiniri dum rokkama kadi tan balli juude kono kadi battande moje e cialal amin kono wiide mo non so tawi suba fof ko heewi ko bit ko fof yo huccide pindi tv o ndarare wiide titre vraiment eden gandi o saha wala do monay dangal ton do dole egypte ko ton anniversaire o tawi mo dubi moko capande joyi jetati en nyaagir mo Allah mojjere balde julde e battane mojje amin ko non tigi wadde amadou hande en payete journoji hade den holko di ko buri tenktude hen tigi Aissata ko buri tenktude hande ne wayno ko tobbe didi buri hen mantinaade jaydeji men woni policier goto mo ganduɗa en warti hanki ton to jere sandaga do e Dakar jaydeji kewdi garti hen ko non ne kadi e dawrugol ha tengti e jibor wala mbiyen e podondiral kongudi guldi jaw wonduɓe e nder landa APR woni landa mawɗo leydi ndi non tigi wadde ko las uddirta ko don uddirten robinde men jaydeji o do subaka no jirdon ni ko tigi natal woni photo mo ganduɗa ko policier tigi bartiɗo hanki e nyalawma ton to jere sandaga ɗum ɗon noon jaynde kay ina sifo hol kay mbiyen gonnoɗo on ɗon policier mo ganduɗa kay wartima tawi wartori ko ciseau jaynde rewmi nden ɗon ina wayno arti tigi eko yewti e nden ɗon mayde ton to sandaga jaynde non wi ko hol tan ina sifo holno mbiyen mayde nden ɗon tigi wayi e holno tigi ardi ina tawe e nder jaynde rewmi quotidien l'observateur nden ɗon jaynde ina wayno kañum yeehi yaɓi koyde muɗum tigi ha yi yoga e bandiraɓe woni koreji on ɗon tigi hono biteɗo Blaise Basse mo ganduɗa ko policier tigi bartiɗo tawi wartori ko ciseau hanki e yeeso jamanu kala ton to sandaga ɗum ɗon noon jaynde wi tan ina wayno arti tigi e konguɗi yoga e mo liggotono on kay wi ina wayno won konguɗi ganduɗa ɗi goggiraɗo on ɗon bartiɗo ina wayno suuti hen kono goɗɗo ɓurɗo hen nayade wite ko 13 Basse on ɗon holiti wonde woni tan mawnum on ɗon policier bartiɗo wiide makko noon ñande kay ne weeta on ɗon ina warto waali ko e suudu hononno yimɓeɓe kala mbaliri e cuuɗi munen kona ɗum ko bam makko kay ina wayno arti hen konguɗi woni bitenti Basse holliti wonde ina wayno wayde yiide tigi hono ɓiyum on ɗon ɗum ɗon noon ina wayno waɗi ko toɓɓe tati jowiɗe firtan ko konguɗi mabɓe jaaji ina tawe e nder jaynde l'observateur jaynde quotidien quotidien le quotidien wayli sawru mbaggu kono ha joni waɗɗani ko witi ko e gueɗe hono koninkoɓe ha tengti to banggue police leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko fate banggue hono damordi woni ko wiyete indemnisation ɓeɓe ganduɗa ɓe ko policier ji ittanoɓe tigui e gollorde munen ɗum ɗon noon ɓe keeɓi walla maɓe keeɓ ko tolni e milliard uji ɗiɗi e haliss meɗen CFA ɗum ɗon noon ko duuɓi capanɗe tati e ɗiɗi caggal muɗum e wiide jaynde ɗum ɗon noon haliss o ma naat tigui e jifaji mabɓe ko tardi foof walla mbiyen hoɗon ñande capanɗe tati e goho lewru janvier fandu darade
Les Echos nden don jandi ha hande article ko yewti ko e gede police leydi men Senegal dum don non ko operation manam tan eno wayno ko tigi ha joni mbiyen ko operation tigi gulde jaw teska ton to hono charo itali jallo wiide jaynde do e Dakar dum don non ko tiagal tan de be jinno tigi hono jaggude be ganda be ko wadobe ko yewti ko e drogue woni trafic hudo dayno ko dum don non be don tigi ndari hani ene kapto police ji di sabi men non ha goto e ben don tawi ko say sayebe mbiyen heli hinere be ganduda be ko heli hinere police goto ko non kadi fusi hunuto hunuko goddo on dum don non on don noddirte ko MC indama ko ko sowa kon ko si o yeta kanko non fowamo jungo ko non kadi e modo mabbe odo saha abena e juude dadi be Vox Populi nden don jaynde no wayno wayli sawru mbagu kanyum ari ko yoti ko e dawrugol ko binden ko nani ina tawe e der jaynde di dum don non ko gere wala mbiyen ko hare kongudi wala ni ko hare lomtigu wadande tigi teska e der landa mo leedi di alliance pour la republique dum don non jaynde wi tan ko do saha hono landa apero non tan woni e sifaji guldi jaw kam dino fe dum non ko parti mo leedi di eno wiri jaynde ngam sembinde kongudi ko on don parti en non tan seki halabi cer jaynde temo ko hen arti ko yuti ko e hare kongudi lombidi hakkunde be ganda be ko kay mbien responsable uji landa APR odo saha non hol tam wonde ko sifa kamni do kay teska hen dum sabi non jaynde wi ko yoga e Senegal nabe joni juro namdima wala mbien eri modulete ndi de kay wutata litel ko fate bangi mitan bele kay de do gede ina njubba wala mbien ina defsine lawol e wi de jaynde ko na dum ko bite docteur Mamour wala Momar Cham ni jono suuti hen kongudi e wiide makko non ina wayno dum do kala jibini dum tan ko ngakere ha joni lamanteri mojiri e der landa APR Libération nden jaynde ina wayno artiko e goddum tiagal hande o kay mbien duppuno hore makko yeso damal palais de la république wonno ko e lewru novembre tan winadi de 2018 dum don non be ganda ko besngu cheikh job joni jono be erima lamungu nde hokatabe ko tolni e 5 million e khalis meden cefa kono dum ko non e der on don dossier jaynde ni sifo wonde kay won plainte ne wayno jojina tawi non on jofi ko infirme meri mo ganda tawetno ko tonto kasombo robos don non jojinia ko tonto cour de la justice mo sedeyawo Sud quotidien nden jaynde ina wayno article ko yewti ko ha joni e fodde wala mbiyen hage bani adama do e der leedi men Senegal jaynde non wi ina wayno ko Senegal nana tigi e ha joni e kammu ko non kadi nana e les leedi manam ina tawta ina lesda ina wiru jaynde ngam tigi jopare kongudi di be ganda ko biteda Maître Assane Dioma Ndiaye gardido ha joni lit senegalaise ligue senegalaise de droit de l'homme dum don non holiti tan wonde ko ha joni fodde bani adama do nder leedi men Senegal ne wayno yowiti ko e gonka leedele munen ha tengti do ya Afrique kono dum ko bitedo hono Sadik Nias mo rado kanyum ne kadi soutien kongudi ko hono din kongudi arti Babacar Ba mbo forum justiciable kanyum ne kadi politi wonde hayso tawi tabal wadama won ko heddi do e leedi men Senegal jaynde an le soleil Soleil jaynde ngindirindi kanyum ne wayno arti koy copre de ganda de lamugo hebi wadde tonto diwan bo ties ndon non jaynde ni sifo en lima ko tolni e ujunaji didi milliard e khalis meden cefa woni tan ko wada tigi tonto diwan bo ties to bangi bamtare ndon non koy dubi jegom adi do batindidi lawol bolawol kurum to bangi peonongol ina kay jeya e burngol ha joni mabde den don copre de limden jaynde cioftal balli star jaynde star tino wayno no ko photo Sadio Mané kono ko kongudi Madi Touré mo ganduda kan woni horeji generation foot club Senegal gondodo o suuti non kongudi fewde bidde bambalinaajo so wiide wonde ina wayno ko natte wala mbiyen image o mo ganduda ko Sadio Mané ina wayno wada ka tigi hono mbiyen yubbina kono hanirtini e wiide makko non suuti kongudi jaji o holiti wonde Sadio Mané ina wayi wonde ballon d'or européen woni France football kono tan wona ton to Liverpool o hebat dum kono ne kadi o arti kongudi di suuri fewde hore makko ko Madi Touré wiide makko yidde makko joni joni tan ko wonde horejo gomu FIFA woni fuddo gomu ngandango kanyum tambi football winderende tawi non kanko o jogoru wonde ko biddo Senegal najo gadido wala ni Afrique najo mo ganduda ina tigi ardo hono on don institution wiide makko jaynde suñu lamb
ko don uddirten robinu men jaynde jeewodo subaka hande hino wayno ko komba njoptigu jogori tigi darnede hakkude bombardier e mo ganda ko om sen e wiide jaynde ko na dum ko non moni kala e mabbe be ganda ko mbiyen jogibe ko yuti ko e staff mabbe suti konguri moni kala wi hebli ma tigi no hamir ni nga modon komba darne e ko fay arde ko na dum ko mo ganduda ko ballagay de joni jono suti konguri ko yuti al halimu dum wiide mako omo hebi ngam tigi hiwondirde e boynyaade ko dum wonno ko tongonden robbi do men jaynde je wodo subaka isata non tigi amadou wadde tan biyeten ko hande sans transition ngareten ko directement e ko ganda ko kanyum woni bangal fait divers kono non fait divers mo wona fait divers sabo adandi no pole hal polar ni wi ko salmini fo ma wayno ko jewo jewo do joni amadou nani e toldi e chapanay e go episode odo saha ina fay paade ne samedi odo woni chapan na edido bijo episode wadde mbiyen wala yo yebobe andu ko don jewo hadata jewo non wayni mamon onon bandirabe hettiyankobe yebi yankobe ayaw pindi tv yiyama non no jabbirino don o dum ko ganda woni jewo hande non ko tagi on jiyane plateau be ganda kambe ngoni acteuraji se bado no yaro e be ganda woni equipe mudum ko tan be ngalado ko be yabe tourner ma taw tan so be ngarti non ma be kuccundire mon so Allah jebi jewtiden no fewi e jewo amdo ba way wiide ko hunde wande fayida wonde kadi melandi ma bandirabe jeewi no feewi e ko yewiti e jeewo sabo den gandi de badden dum do annoncé machallah yimbe ben jabbima dum no feewi kadi to bangi episode di odo sa hande den gandi ko bami ko dogdi no wayno timmi fodde lebbi nay dum don non kadi ko yettere Allah no feewi en ji yiddi mabbe e odo serie mo ganduda ko serie vraiment jaddo e jamanu to bangi demgal fulfulde be ji hen koy mabbe den damini be gaccata en penen no won hen mirata ko hunde ganduda de vraiment be beltimi hen no feewi kono kadi no bidani ko aser garodo ne wayno dum uddata woni saison 1 inshallah rabbi ma deuxième saison ar abena e production so tay be ngarti on tuma non bidendi won ko foti lombar don hakkunde premier et deuxième saison non tigi amudu won ko lomboto don woni tigi série kesso ini we dannido ne ko série baddo fayda kanyum ne ma taw tan ma tulnundire jeewo wala tan ewe kambe dido holno jogori wa holno jogori wade do joni ko dannido non hebori wade remplacer jeewo tigi dannido kadi en badin do hen annos mudum e ko bendi ko machallah kadi ko série mo ngandani hala gonka Senegal nabi wurbe ton to tagal leedi en hen acteur be ganda be hiptinabi ko wayno Amadou Diallo ko wayno yero sow be non kala en hen ko non e kadi wobbe be ganda nan joni pindi tv ton to dola france ko wayno Kisma Sy en calmini mon hamit ni ko non kadi Aissa Ndongo ko yimbe ganda be ene mantini no feewi to bangi hono gollal ngal kambe ne kadi madum be no ko tonni e chapande tati episode inshallah kadi wayno taku ene wayno onon ma nat nyene talata nde so Allah jabi talata sanga waktu li sappo e tati so fayi hojmaaji chapande tati woni 13h30 tawi ko air Dakar ko non kadi samedi o woni asedo inshallah ko sanga 10h donc firti ko dannido kanyum pamata ko wite ko hono rele non tigi ko dannido wo jettata rele wo ko do rubindu jandeli modon hadata jango sallaw lamdo jabi non mon pawani bande annonce ko fayi e dannido so Allah jabi yon fardum dum non ko wiide on tan yo Allah rukken tawtorede jango ko Aissata Ndiaye ngon huccitno e mon e banum gorko Amadou Moussa Han Ndey Fatou Massali henno e bangal camera wo kono kadi e tawtorango Moussa Nyang Allah jaramo.